Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV oɗo saaha wirɗo gasi, duwaw wirɗo gasi ko wodi waɗi ko woni e tagguede joni. Alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah Seydi Ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Siraji An Laji Bayla Sow Dakar. Yeɓiyankoɓe Nangue TV no wowi wade kala subaka duus e nder duus. Alhamdulillah alamin. Min jatto bowol to inchallah mbaɗen golde ceerno so yettima on saaha mbaɗen kadi artude jokken golle ɗe nder jama ga inchallah wala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E oɗon ñalawma amde woni altine hawre jeetati lewru men juin taw ñalɗiɗen nogas jeegom ɗo wuuro teddungo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko weltare kono kadi ko ɓeydare, ko weltare ko ɓeydare kala saaha kala subaka kala waktu kala ere kala minute kala seconde. Yiide ceerno men khalifa meɗen yiidemo kala saaha, yiide dental rendude mabɓe diino, rendude mabɓe golle ɗe. Alhamdulillah no weltare meɗen machallah. Alhamdulillah alamin. Hanki o en keɓino wadde yewtere ɗo Baba Siraji Malal ceerno Siraji Malal mbaddi ko yewtere hanki wonde fayida. Yewtere ganduɗa koko tawa fof koko tawa ko haali koko tawa yewtere nde nane Nangue TV inchallah kala jiɗɗo heɓde ko laaɓi
so naati Naga TV ma yiɗon yewtere nde ilan ceerno Seydou to Dakar alhamdulillah nde boppo ɗo no heɓiri dingiral boppa ngal holno heɓiri ngal hol woni sababu hol jeynoɓe ngal dingiral ngal haw heeɓi ngal e hol on saaha gardinoɗo murteɓe hol on saaha gonnoɗo seereɓe murteɓe ha jaaɓi rokkimo dingiral ngal hande o juma boppa o sampaɗon holkon sababu holno yartuno fof mo tawa donc Baba Siraji Malal o haalni en fof no yarinen e yewtere nde kono kadi on saaha to banggue laamu ngu ardino komo ganduɗa ko Senghor e Dia Mamadou Senghor e Dia Mamadou ɓe gartuno laamu leydi Sénégal ɗum woni noon Dia Mamadou no yiɗirno ceerno no yiɗirno diina on saaha alhamdulillah ha sodani ceerno oto ceerno en yaaha Mauritanie yaadon koyɗe l'islam kono kadi yiiliyade yanade Sarif Mamadou Hafa ɗum kadi holno wano holno siforno holko saabi ha Dia Mamadou nanga ɗum fof kon sababu machallah alhamdulillah alamin nane nder yewtere nde holkon sababu ha Dia Mamadou nanga ske yewtere wonde fayida sanne hewde lowdi machallah kono kadi yanade alhamdulillah Haafata nde holno yitor ɗum yo wonduno yo yaaduno kanko calimo Seydou yo wonduno yo yaaduno alhamdulillah alamin holno yitira machallah ske o sa ceerno aɗen ara yi oto feeñi machallah alhamdulillah alamin ske oto feeñi machallah ske Seydi Ba ele joni gurdam ɗam watta hen cello sembe timmuɗo barkade ɗe alhamdulillah alamin machallah ana kadi machallah ske Ba فقلت وقد رأيت الحب فيه لإسماعيل آمان inchallah alhamdulillah rabbil alamin duusa e nder duusa machallah ko weltare ko ɓeydare tigui rigui alhamdulillah rabbil alamin machallah nan no watni duttoɗen nder jama to golle ɗe ene jokki toon ceerno Ibra Mar ceerno dental ngal guila indeli ɗi joom haaji en waynotoɓe e juurade ceerno men mawɗo kamɓe kadi o duusse kadi ha galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin yeewiyankoɓe Nague TV mbaɗe j'aime mbaɗe partage mbaɗe abonné no moƴƴi mbaɗe abonné no moƴƴi nder chaîne o mbaɗen partage vidéo ji ɗi inchallah mawɗo alhamdulillah rabbil alamin yeewiyankoɓe Nague TV eɗen jubba kadi seede buleeru ndu machallah en jii boleeru ndu machallah alhamdulillah rabbil alamin en jii digiral ngal digiral jaajngal laaɓngal laaɓtungal alhamdulillah rabbil alamin en jii machallah alhamdulillah rabbil alamin en jubbata seeɗa tan bandiraɓe jiiya ɗum haade men tartude to juurote to haade men tartude ha seeɗa ɓe gimmo alhamdulillah rabbil alamin fati salatul fatiha duwaw boto guila e waynotoɓe hay ñagotonoɓe duwaw amin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu gardugol ceerno Ibra Mar ceerno alhamdulillah rabbil alamin ske alhamdulillah alhamdulillah Abdourahim Diallo alhamdulillah rabbil alamin Ba ceerno Ibra Mar ceerno بلا صلاة الفاتح بلا بتفرد
الفاتح الله جامع دعاء آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين إن شاء الله. juurama ceerno mawɗo radiyallahu anhu e kondirama juuɗe yurmodirama e yafodirama alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah min ɓen ko Winage TV machallah woni wayntoɓe en kota dokkuji men e gandi ziyara dental ngal ziyara taske bowɗo wadde kala hitande hanki waɗi inchallah. ceerno Ibnu ceerno Abdoul Hayy Diallo alhamdulillah rabbil alamin machallah. Alhamdulillah rabbil alamin dental ngal alhamdulillah rabbil alamin ɓe cabbi ceerno machallah. ceerno ari machallah alhamdulillah machallah nde boleur ndu ceerno Ibnu Marcial aleykum salam alhamdulillah rabbil alamin. فاتحة صلاة الفاتح آمين يا الله جاب دعاء آمين يا رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Wiyankoɓe Winage TV beltanama sanne ñaganama jaam machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah en gari kata oɗo say vidéo on jiiya machallah jinnamen rewɓe donc mbono widini kala subaka arde sammide ceerno yiide ceerno e juurade ɗum e hollirde haajuji mabɓe no worɓe mbaɗata ɗum e wadde ɓe siyara waynatoɓe yimɓe wayntoɓe nangoɓe lawol ngol alhamdulillah rabbil alamin wiyankoɓe Winage TV o beltanama sanne on ñaganama jaam en jetti juɓɓe kala en jarniɓe hano hannirta ni en garde kadi Winage TV e yewtere men Duusa Ceerno ha oɗo saaha mo gonɗen alhamdulillah rabbil alamin ko weltare Sénégal ko ɓeyda tigui rigui alhamdulillah rabbil alamin machallah. Seydi Ba sen jeeraɗo diine wiyankoɓe Winage TV tinodiran ballodiran iɗen bande ko yanɗa hoorema musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo e wutte ton ko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin en jetti foof en jarni foof en machallah bandiraɓe kala ɓatikeji mabɓe bokkuruji mabɓe duwuji mabɓe machallah fof ne yetto en alhamdulillah rabbil alamin machallah fof ne yetto en alhamdulillah rabbil alamin skay machallah en jetti bandiraɓe kala en jaaɗiɓe hande hande e bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama
fatiha salatul fatih. Amin ya rabbal alamin.